Jam e kisiye e mon, mi salmini on. Miɗo yelano on jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. En salmini onon mokobaaɓe amen, mawɓe amen, fottuɓe ka saare Labe, yurnitii, ƴetti feere nde ƴettuɗon nde. E haray, si tawii ko no ɓee mawɓe men ɗoo maakiri ni, si tawii ko ɗum ɗon halduɗon, ko ɗum ɗon fottuɗon, ko non faamirɗon, e haray dey min e wawɓe wano mi wa'i, haray men weletaake ɗum. Men weletaake ɗum. Fii honno Alla taguɗo on tigi wonaani kanko o ñaawirta? E hay sariyaaji moƴƴinaaɗi ɗin kadi, tafaaɗi ɗin, mo faljere mum, bonnere mum, aranun ɗum hewti e sariya. Haray ko hasii kon, ko tiiɗi kon e mum, himo mari tamaw. Ko wi'etee kon, hay si o yagginte. Hay si o yagginte, maa sariya rewnete e hoore makko, wallahi, kono o sulhinante. E menen non, no mi faamiri dey nde yewtere ɗo, mi anndaa, mi anndaa. Toŋangol goɗɗo ka juulirde, mi faamaali ɗon. Min faalaaka mo yiide few ka juulirde. Ko bonnere honde? Bonnere honde? Ene Qur'aana on fontanooka ɗon. "Wa man azlamu mimman mana'a masajida Allah an yuzkara fihi ismu." Ko goonga non ko ɓe wi'noo kon ko jaka. E jaka hari ko bannanaaɓe. Parce que naa ngol konngol ɗoo tun. E mawɓe, naa ngol konngol ɗoo tun. E ɓee ɗoo hari ɓe ñofanaa jaka, e hari piricol jaka no waɗa. E vraiment, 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 min waalike, min wattiiɗe ka ɓaawo, yiltitee décision. Min jeejiri on Alla. Min jeejiri on Alla, tan waɗu kaydi, wata on siiñu huunde, min jeejiri on Alla, yiltee on décision ɗo. Min tuubanii on. Min jeejii on fii Alla, yiltee on décision ɗum. Few, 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 few. Ndaaree no waɗiron dialogue. Ndaaree no yewtindiron. Ko ganndo, ko yanngiiɗo, o mettataa faaminde. Min jeejiri on Allaahu, taw on yaaru seytaane. Wata on yaaru ɓerɗe. Wata on tewto beleeɗe. Min jeejiri on Allah. Ko Allah non kadi yeeti ɗum Annabi Daawuda, "Ya Daawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Fahkum bayna nnasi bima araka Allah. Wala tattabi'il hawa. Fayudillaka an sabilillah." Allah no yewti fi Annabi Daawuda, fi ñaawoore ko ɓe falji. E suuratu Saad. Haray menen min jeejiri on Allah, fii Allah e Nelaaɗo makko yiltitee décision mon. Min jeejiri on Allahu. Taw on toŋan julɗo ka juulirde. Ye, wonaa crime ɓe waɗi, billahi. Billahi ɓe wonaa crime ɓe waɗi. Subhanallah. Wowloowo faljay. Hein? Allah tigi no anndini en, "Wa ma arsalna min rasulin," e kono de Allah yewtiri. Annabaajo wo annabaajo, o janngataa si wonaa seytaane bugoto goɗɗum e janngin makko hon, fi umniyatihi. Allah tigi no yewti ɗum. Annabaajo wo annabaajo, nde mo jannga wahayu on, Ibliisa faalete implikaade ɗon, yaltina mooji, yaltina konnguɗi. Ee, wallahi hay nelaaɓe ɓen daɗaali. Ko ɗum min mettirta lan e koye salafiyanko woy fenaande woy. Nde mi janngi Alqur'aana, mi yi'a hay nelaaɓe ɓen falja, kamɓe ɓe daro ɓe na, "No nelaaɓe ɓen ko ma'asuumu, kamɓe ɓe faljataa, kamɓe naa ɓe faljooɓe." Hara Qur'aana non no tentini. Hiɓe falja hay e konnguɗi. Kono non, fa yansakhu Llahu ma yulqi shaytan. Allah o bortay ko seytaani bugi kon. Wa yuhkimu ayati. O ñeñña aayeeje makko ɗe. Fii Allah e Nelaaɗo yiltite. Yiltite on décision mon ɗon few, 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 few. Subhanallahi. Ko ngayngu few. Wallahi wonaa ñeññal, wonaa hikma, wonaa ganndal. Wonaa ɓe falji. Ko ɓuri non hulɓinaade ko ɓe wonɓe yaltude ɗo. Non, non. Imam a raison. Onon yiɗaa goonga. Ɓe mari goonga. Ko onon woni nambara o. Ko onon woni problème o. Ngol konngol, ngol wowletaake. Wonaa konngol wowleteengol non. Kono on alaa jaɓude na konngol wowleteengol. Miɗen yiide on, ayandi, vous n'aimez pas la vérité, c'est la vérité. Quelle vérité? Quelle vérité? Ko vérité hombo non? Hein? Haray fii Allah e Nelaaɗo, yiltite mawɓe. Onon fottuɓe ɗon ɓen, fii Allah, yiltite on décision ɗon. Taw on toŋan jiyaaɗo Allah on ka suudu Allah. Wonaa crime ɓe waɗi, ko wowloowo faljata. Si tawi non on huti, min faalete awa kala khutuba waɗeteeɗo e juulirdaaji, min fixa micro. Si no yaha lewru, maa ɗum si no yaha ɗo hitaande, heɓaaki ɓuri 10 faljuɓe e yewtere. Kamɓe ko ɓay caméra no jokki ɓe. Min faalete awa, jonnon men kameraaji, telefonji e juulirdaaji ɗin fow, kala ka khutuba waɗetee, men fixa almaami, men yaltina ka réseau ɗo, mi woondiri Allah, ɓe faljay. Ɓe faljay e yewtere. Ko haaloowo faljata, ko ñaamoowo ɗeɗɗotoo, ko yahoowo feggotoo. Ɗum ɗo no mi hayno mi iri ɓe maakira ɗo nin ko ngayngu. Décision on ko ngayngu ƴetti mo. C'est grave. Fii Allah yiltite. Fii Allah noddeeɓe yewton ko on siɓɓe, ko on musidal, ko on julɓe. On ƴettal ka décision on ɓaawo maɓɓe. Ronkon ɓe nelande, ɓe ara. Ko ɓiɗɗo Labe. Joɗɗinon ɓe, ko fii honɗum wowlanɗaa ɗum? E kono ñaawoore gerdete yo julɓe. E on ñaaway goɗɗo ɓaawo makko? On ñaaway goɗɗo ɓaawo makko? Hiɓe wuuri, ɓe selli, on yahantaa ɓe, addon ɓe, joɗɗinon ɓe, fii honɗum wowlanɗaa ɗum? Fii honɗum wowlanɗaa ɗum? Yewtidon, faamondiron. Subhanallah.